Assalamu alaikum. Haray mi yuri ke wala landis ko jawontre parti jimo ala tawara ko jawontre parti jimo o be sivre fode ay image. Donc ko kiki de do kadi wonde yide nouvelle di kesi go kadi jonno idon andi ko be won kon habirde hakkunde makko hakkunde mabbe e kasori fofana idon andi ko fewndi kon hakkunde mabbe e manjan sidibe idon andi kadi ko fewndi hakkunde mabbe e détournobe ben kadi or jini biya carton di wobbe nende ko 3 ton wobbe voilà idon andi no nata détail jonno odo o inete Mohamed Ouattara o suudodi ke de o yaadi o wujji o yaadi e de ko yata 267 milliards de francs guinéens jonnon be don andi odo déjà hay na guinéen joni odo be inude ko guinéen jo mais Ouattara don andi Ouattara wona guinéen jo odo ko ivoirien jo soit malien jo don andi odo do wona guinéen jo pire guinéen jo famille makon ko ardo la Guinée jonnon idon andi kadi odo Mohamed Ouattara mo tawa kadi ko signi dossier jeydi fiyobe yawbe liba galli ala gisellule jonno zent militaire on kambe be wombe hande ko sen be fewndi be laami be ardi be do hande ko tawta ko kambe mari sharia ko kambe mari kongol lendi e power e der aduna la fo ko kambe mari kongol fi leydi men jonno kambe be accuse ala giselu fi air Guinée. Est-ce qu'on famille be accuse ala giselu fi air Guinée jonno o 267 milliards e wona hale de 78 milliards e ko wona hale de ko 45 milliards hakkunde mun alla milliards e 1000 milliards tu e toni ton hakkunde mun alla be yeggita dum non fo harata kambe ko affaire fi air Guinée be memmita ko tawta non ala giselu o anda fi dum hande o anda fi dum jango yeyaado air Guinée kadi o yewti o inni ala giselu anda fi mu hande anda fi mu jango jonno am tungoto a goto a yaaduri e 267 milliards de francs guinéens ko fewdi de ida andi école ji yimbe ben ida andi impôt ji ko fewdi ko hande lagi sattendi wonni ni ton na gollugol maapini be don jonnon ko honnum be wi kambe wo bayno hooreje mabbe o jabal jonnutude o jabal teddinde kongol makko ko 31 décembre o à partir de 31 décembre refondation wona do e muondo ni ko wujjugol jawle to yaade en budi be du yo jamaam andu dum o do Mohamed Ouattara don andi o do na e Guinée joni déjà o do wobbi andu be no andi o ko ivoirien joni donc be sik be indi non ko pire Guinée jo mais mi me andi na pire Guinée joni lande si tayo na pire Guinée si tayo ko pire Guinée jo inne la mi fena yawa ko mi woli ko parce que mi yewti on mi inni on be on yide do ko manipulation ko dum be nata la loi de la programmation militaire on nebi ko be programme dum non be halde non joni kadi fi projet Simandu 2040 de non Simandu 2040 donc ko dum non be woni habbade ni kadi be programme de non be darde kala yewtu do on yi Amara Camara baybe mo wondiri hecciangi kapale be inni wo men nangi ni fayda ko innete kon fu faala be ben deno de inden ko re ittude ko re lamdo gil jalita ngil kankarani jonno odo dogidi be ni ko justice be ni la justice serait notre boussole be do yaaduri 267 milliards odo tun o goto Guinée Mamadi Doumbouya o yide ballo etti o to yetenge 500 millions o yetti o jonni ngo long o mo be na to kum pay ko waccu ko modo hala o ala o ya makanera kake o yetti dum no jonni ono bibbe himbe be no jodi no billi be haalde fi procès Simandu 2000 immoden darne zent militaire jonno kon do wade immoden kon do wade wadde film zent militaire on daroro ko wata commerçant be yeegi dum ko go transport be wata be nabu dongal dum ko didi tammun dum wata kala addan do ma facture wata en reconnaissance be hande kadi ko dum duwade wadogol o do goto o na hay Guinée mo tawa kadi e ko inni o galgal giselu den fuse o yaado di kango tuno 267 milliards ma million de milliards o manja silbe ko hala 78 milliards be on haalde fi mako o mo be woni jogiti do joni kasori o do kadi be haalde do ko hala 45 milliards plus o 267 milliards hakkunde mon Allah nampudi dongal dum do tun wawno wadde entreprise ko tawata 500,000 personnes madum pardon 500 personnes wawa gollugol on entreprise hara nyande o nyande ara golle ko pale o entreprise la ginara ko société be créé no dum non e Guinée jonno metti fi hafe edi mi jittude modja ko wadete ngo